Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Derɗiraaɓe wondaɓe mi silminake dow moɗon, mi hofni on, mi waɗani on barka. Ɗum derɗiraawo moɗon Adamu Jibrilla mo Kuugal Plaku TV. E derɗiraaɓe on fuu moɗon, arande may ni mi arta mi hofna on, mi waɗana on barka be nyalomare hande lattinde mardi le 13 mai 2025. E derɗiraaɓe dede mi wari mi waɗa video, amma mi wari be video ɗam ngol mi yiɗi mi matina on tan dede ɗum khairu wala fitina en fuɗɗita waɗugo videoji meɗen bano hani. Ɗuɗɓe wolwaniyam e privé ɓe gi'ay mi répondai ɓe non, ɗuɗɓe asaniyam message ji ko joni on ndaray ha les ɗo photol ngol mi afici on yi'ay 99 plus non lui ɗimi raray message himɓe je asaniyam e WhatsApp. Amma derɗiraaɓe mi matina on to Allah jaɓi mi fuɗɗitay waɗugo videoji e non mi jaboto ƴamiji moɗon ɗi fuu. E derɗiraaɓe to ndari video ngol habde partage ngol e non ƴami moɗon may ɗi on ƴamata assaneyam ɗi joni e les commentaire video ngol may, ngam foti videoji goɗɗi mi heɓata mi natta mi rara, amma ngol e ngol woni Android foti to on waɗaniyam ƴamol joni mi yahay mi jabo on be ko yawi. Mi tammi on fami derɗiraaɓe, on gettama, on gelanama khairu. Ɗo mi yiɗi mi matina nder video ngol e non habde abonné e Kuugal Plaku TV. Numéro WhatsApp amin 692 46 13 46. To a mari haje ƴamol assu ha commentaire, habde partage like video may ngol, inchallah nder semaine ɗo mi lortoto be videoji meɗen tindinore téléphone e non laabiji goɗɗi no a tokkata heɓa seede réseaux sociaux e ko nandi e majum. On gettama, on gelanama khairu. Wassalamu alaikum.